Jam wale mon musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw mon Pindi TV bisimilla mon e rubinu men jaydiyeji hande ko alkamisa 1 lewru avril hitande ujunnaje 2024 joni paɗen koye jaydiyeji e leydi meɗen. Jayndiyeji leydi meɗen Sénégal guddirtirten ko e jayndi le quotidien honno jirɗon no ɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe ɓe mbi tan de ko le projet efface le PSE ɓe mbaɗi toon natal hoorejo leydi ɓe mbi ko projet o kay nena momta nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall fawwin ɗum ɗo woni ko wiyete ko plan Sénégal émergent no jirɗon ni natal o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko kam e hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye ɓe mbitende ɓe mbaɗi e fixé ko yuti objectif uji mabɓe ɗiɗo duuɓi e joyi paaɗi ko wona ɗum ko musidɓe men jayndiyankoɓe garti e julde korka nde ganduɗa mawninama hanki e nder leydi ndi taw noon mawninira ko e dow dental ko wona ɗum ko ɓe garti kadi e omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ete hoorejo jagorɗo mo leydi Sénégal woni Mohamed Boun Abdallah Dionne duttiɗo e jommuɗum birnaɗo hanki to Touba jayde Vox Populi kañum rutti ko toon to galle lamorgo to ete ɗum ɗon noon ko caggal gunɗon batu goni premier conseil des ministres baɗanoɗo ñande talata ndeyete ɓe garti noon e gunɗon batu jagoɗe ɓe mbi noon ko Diomaye Faye kañum kay oɗo saaha joni yidde muɗum ko ubbude nden ɗon eɓɓore wiyetnode le plan Sénégal émergent nde ganduɗa mennoɗo ete wonde hoorejo leydi Sénégal jaltuɗo woni Macky Sall fawni ɗum ɗo goɗɗum ko ina tawe e nden ɗon jayde ko konngudi omo ganduɗa kañum woni Damal Kadior woni Idrissa Seck on ɗon gonnoɗo candidat ɓe mbi tan de ko Idrissa Seck yalti e deƴƴere muɗum kanko noon Idrissa Seck o wi tan de ko ɓesguji ɗi cuuɓi wadde noon ala koɓe mbaɗata so wona jabde ko ganduɗa kañum woni e sumgo ɓesguji ɗi wona ɗum ko musidɓe men jayndiyankoɓe garti gam ruttude teddugal hono omo ganduɗa kañum woni Mohamed Boun Abdallah Dionne gonnoɗo ɗo ete jagorɗo hono gonnoɗo ɗo ete hoorejo jagorɗo mo leydi Sénégal duttiɗo e jomum birnaɗo hanki toon to Touba jayde la libération kañum arti tan ko yowiti e trafic des personnes et trafic des immigrants ko ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗi e hello mumen arwani o ɓe mbinno noon ɓe mbi ko filiére ɓe ganduɗa kañum woni népalais ko kañumen kay goni yiita e mumen noon ko ene tolni e yimɓe jeenayo oɗo saaha kay pawama juuɗe ɓen ɗon noon won yidde mumen walla mbiyen golle mumen gonno ko ƴettude yimɓe e nawɗe men toon to caggal leydi tawa alda e lawol ko wona ɗum ko musidɓe men jayndiyankoɓe garti e nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa ko Sénégal émergent woni tan PSE ɓe mbino noon ko plan Sénégal émergent oɗo saaha kay Bassirou Diomaye Faye woni ko e fittude ɗum jehen ƴeewen holko jayde Bosby le jour addi jayde Bosby le jour kañum arti tan ko e kanɗon haala woni on ɗon alhaali on ɗon projet mo ganduɗa kañum woni PSE ɓe mbi tan de ko le projet PSE oɗo saaha kay ko le projet kañum woni ko e momtude on ɗon projet mo ganduɗa kañum woni projet PSE ko wona ɗum ko ɓe garti e konngudi hoorejo leydi ndi ɗi o sudno hanki toon to grande mosquée mo Dakar ɗo e eri ɓesguji ɗi nde ballodirta e koye mumen ko hono noon kadi nde yimɓeɓe mbawata nangodirde jehen ƴeewen holko jayde Walf Quotidien addi Walf Quotidien kañum koye kanɗon haala tan ɓuuri artude ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni julde hanki ndeyete ko wona ɗum ko ɓe garti e woni ko hutba imam o ko wona ɗum ko goɗɗum ko tawete e nden ɗon jayde koko le loi amnesty ɓe mbi noon on ɗon ɓe mbi noon hande oɗo saaha kay priorité mo ganduɗa kañum woni gouvernement o ko momtude hono ngal ɗon kuulal ngal ganduɗa kañum woni le loi amnesty jehen ƴeewen holko jayde 2 minutes addani en le jayde 2 minutes kañum arti tan kadi ko e konngudi omo ganduɗa kañum woni imam ratib de la grande mosquée mo Dakar holno jirɗon ni kanko imam e natal ngal goɗɗum ko ina tawe toon ko o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi woni président Bassirou Diomaye Faye no jirɗon ni goɗɗum ko ina tawe toon ɓe mbi tan de ko o mo ganduɗa kañum woni Mohamed Boun Abdallah Dionne ko kañum kay woni ko wirna hanki toon to Touba jayde alterne quotidien kañum nene kadi yulli tan ko toon to wuuro teddugo ngo woni Touba ɓe garti kadi e holno jirɗon ni natal o mo ganduɗa kañum woni khalife général des mourides woni Serigne Mountakha Mbacké e goɗɗum ko ina tawe e nden ɗon jayde ɓe mbita nde ko mawningol julde korka ɗum noon mawninama hanki e nder leydi ndi ɓe mbi tan ɗum ɗon toon to Touba noon julde nde mawnina kono noon o mo ganduɗa
ganduɗa kañum woni Serigne Muntaha kañum tawtoraka ɗum ni goɗɗum ko ene tawe e nden ɗon jayde ko konngudi o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi jaltuɗo o woni Macky Sall. ɗum noon ɗin ɗon konngudi noon ɗi o suuti fewde e ɓesgu Sénégal naɓe ha tigi noon e umma islamique ko ɗum kadi ɓe garti e ko ganduɗa kañum woni levé du corps won tan cuutgol goski hanki o mo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ete hoore jagode woni Mohamed Boun Abdallah Dionne ɓe mbiɗa nde ko laamu leydi e Sénégal ruttimo teddugal kanko o mo ganduɗa kañum woni Mohamed Boun Abdallah Dionne. guddiren jayndeji meɗen e jaynde coftal ɓalli woni jaynde la tribune sport kañum arti tan ko e on ɗon match woni ngal ɗon pottal bannogal hanki hakkude FC Barcelone kam e ɓe ganduɗa kañum woni Paris Saint-Germain. musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno no robinoɗaje e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e jayndeji ko ñalawma janggo wonata ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e yebde ayaw moɗon Pindi TV dokkuden aadi janggo so geno haaji.